Téléspectateurs et lecteurs de guinematin.com, nous poursuivons notre série de rencontres avec les familles des détenus politiques depuis le lendemain de la présidentielle du mois d'octobre 2020. Nous sommes aujourd'hui dans la famille d'Alpha Oumar Ba, détenu politique et domicilié au quartier Cimenterie. Nous allons nous entretenir avec sa maman. Harayko honno wiyete don? Ko Fatmata Diulde Ba. Harayko ombe honto? Menen ko Pita. Honto e Pita? Pita, burwal tape son chipori le nyele. An hewta hakkune miti. Haray men humpiti ke wonde payku modon no joga ka maison centrale ko honno tigi wiyete? Ko Alpha Oumar Ba. Ko wano duubi jelu o mari? Duubi nogay. Haray ko honno be nangirimo ko saay hombo kadi o nanga? E 3 heures jemma be nangimo be ari be konki. Ko ni ko onon gombe be ni ko yo banku to ni o banki ta be o anda dey o lerdo. On tuma non be bonni ba fangal be taybe tom be dida. Kanko biddo bappa makko. On tumaati be nangi be acci don pa dem yetti be weddi ka piko be na dila on tumaati non so njawno to lebbi sappo ndu don tino dogude fi mabbe be ndo be al min fay ben be ala baba ko min dari fi mudu min kan non mi mara nene ko walli to mi mara baba ko walli to mi bibbe am ben hebali gayna lay fus ko lemne banana gonno yeede dun kadi mi yeeyi no halani ko mi tebbiti yomi do nabande moto ba wonay do fayda nyonteraram sagen alfa yande ni ko mi jodi do sagen alfa yande sina ko kawtan en defata do okoram ko non mi woni nyamde sin hoccitike o lemne banana o yimi yeeyi no halani halani jon sina ko himbe wolan okorde mi nabana mo nyande fini weti o nyande fini weti mi nabanay mo do 30 mi 25 mi nyande wo nyande nabana mo on na sabunde itti rikoje di gena no sappo ala ko walli to jaajira e makko ben hebali kanko kadde hino woni ton ko on do mi mari ko on don e o do mi mari worbe ben o do honto ko mari ko hin mara ko walli ndira kander suudu ga ko be ngelo woni bi ben bi ben ko be njeego wi be njeego mi mari ko ben do mi mari be non hay goto e mabbe hebal ko on do woni njano gorko on kon don koto makko ekkutuno biddo yaay makko ekkutuno mo meti e jonno mi ekkiti ma way yettani mo pelli en kadi wali ke ma yi ko be wali totuno la biddo yaay makko jon be non kadi fejjini joni wallahi ko julbe Allah ben e Allah wallan don ko ben do wala wallitaade joni barkiji mawbe yomi naba makko nyaamo ittan ko mi bal ko mi naba no mi do wali min kadi sella fossi Allah o yi ma fiton hande mi yeyi no halanni peret ye yalanni perti hande kadi mi sennida hore e binde mi jodi don tawdan do e ande dum o nyamaali bendande fop mi nata kande suudu mi don to juudande mi fesa ala ko wallami hi ko bebi be mari ko wallami o do no jangir meti ni ha waayi sawna raw hebaano dum do ay ko do won la wallitaade hande hi jonno ngo do ka lebbi sappo ndudo to ko ra ko nyama o nyamata min kadi ala mo mi wallendira kande suudu ga ba mabbe fejji nino hi hay fus dronku andude ko honno mi woni gelde faabe men de julbe Allah faabe men no be yaltira e go kaso ba ko Allah woni lando ko Allah torete mi torike be mi jeejibe sabi Allah yo be wallu men no bobo hettora be bobo be julbe fop no hettora sabna sonja wadi sonja on ko haado si weti ala ko jonnama hi e bi e gayno tiggitilan o wondo ko kaso ton tiggitilan ala jonno wala walla wulan don si fewtima mi julimi torki don tin wonde barkiji mawbe Allah adda berdum don ta woni do yontere o dari do ko so defi men nyama si mi hocciti do mbudo e mbuddi mi do nabande mo nyande o ben 5000 30000 20000 francs 34 no teddi ko si mi hebi yer pet kon kal si mi nabani mo 20000 francs 15000 woni hendade be tira 5000 nyande on 5000 mabbe ko waloto do hendo mbudi heddidi timi jon mi hebi do 15000 jonnata de baray ko 10000 francs woni en dade hi sonjawo makko mi natay ko tudum fesa toro Allah mi tori ke be hikki be yeso mi tori ke be ballal na faygal ba kanko kambe wawi jogi yo be wallito men no be bi be yaltira e go kaso men tampi muradu mo juro men tori ke be men jeejibe ba ko Allah woni ballo yo be wallumen men torke be men jeejibe goddum ala ka der suudu hay fosu yala onti ji ala ibrahim ko nyama hay ko nyama onti ji ala ibude
si nami okora barki yalla e kawte si be defi okora min ka si mi debri ko koy lemno e banana o yande hore makinde fop lanino hino ko lutti ko dum do no heba goddum dum do heba ta goddum ko si mi debri tere mi yebi sap mi yebi ko beeta nami dum jatta mi jonana mo mi jodo ha fusi yalla on ti sonji ga sonji ta mi yuti o kala furu nata ko sutta mi tasa e nan den kippo ha sonja wadi moja o mi mari njano awa o mi sikuno ba mi wakili ka way meti e mon kondom sikuno a walitola walitotola ba babe mu wali ki feddini jo non on non kadina ba e hore ko anda ko nabira le bi sappo ndudo si o si mi jona nal mago ko nyama o hebata ko nyama sonja wadi moja. Comme vous l'avez constaté, nous étions avec madame Fatoumata Diouf Deba, maire d'Alpha Omar Ba, détenu politique à la maison centrale de Conakry. Il est chauffeur de profession et il est domicilié au quartier Cimenterie. Merci beaucoup et le prochain numéro dans une autre famille.